bandiraɓe yeeɓiyankoɓe ayango haalirde mo Pindi TV en garte kabaruji men jaydeji hande ñalawma 6 lewru février hitande ujunnaje 2020 ne wondu e yesso haalirde nde musidɗo moon Salamata Dia debbo mo Dodel Diri hade ɗum e caggal nde jettuɗen Allah e julɗen nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam en calmini nene baba en calmini kadi halifaɓe diine dilloɓe dawrugol kala en calminiɓe en ñaguimaɓe duwaw kamɓe musidɓe kala e to wonɓe ha diaspora wonɓe ɗo kadi e nder leydi ndi kala mo neɗɗo ɓaɗodiri en dokki ɗum junggo en mbi ɗum yo weɗan men goɗɗo o eɗen gondi ɗo kadi e sehil men mawni men hano Aissata Ndiaye bañum debbo Amadou Moussa en dokkarmo konngol o haalda e bandiraɓe. Assalamu aleykum. Hettiye koɓe yeeɓiye koɓe yaw Pindi TV goto fof salminama e inde koɗo kadi manama e yettore ko noon tigui hande jaadumi koye miñam Salamata Dia ko kañum hande dusatami e tan roɓindu jaydeli ɗi no jiiruɗon ɗum ni ɗum noon bandiraɓe Salamata ko wiidema tan bisimilla ma. Mi wima e plateau ne woodi mi wima kadi mba kadi ko weltare kadi wonande mi daraɗo ɗo hande e plateau dardade e maɗa machallah eywa sa paari tan wadde jaɓanen golle ɗe noon tigui puɗɗortoɗen ko Diayde le Soleil ko ndi wi noon tigui hande uddita damal ngal ko Diayde le Soleil Diayde le Soleil noon hande ari tan koye ardiɓe leydi ɗiɗo ɓeɗo woni gardiɗo leydi meɗen président Macky Sall e gardiɗo leydi mo Chine ni wiye Xi Jinping kamɓe ɗiɗo noon mataw tan caggal nde Macky Sall windi lettre hollidde yiyete nani caggal maɓe oɗo rafi gonɗo toon to diwan mo Chine kanko noon lamɗo mo Chine o rutti tan mataw o kankone o ruttima e banggal makko gam tan hollidde weltare makko kono kadi wiide o yi naggal walla koyngal ganduɗa yiyete Sénégal ine daraniɓe ngal ɗon banggal ɗum ɗon ne ha joni tan banggal gongal ganda gardiɗo leydi ndi yehino toon woni to tan to Emirates Arabe Uni woni to leyɗele arabe to caggal nde o yano toon ɗon mataw tan gartam ɗam e oɗon voyage woni yete e wiide moɓe haade boyɗe seeɗa maɓe darnuɗo e nder leydi ndi ko ganduɗa ko kañum woni usine pewdowo téléphone uji e ko way noon ɗum noon koye banggal gartam leydi meɗen wonata ha joni tan ngal ɗon banggal keddoto ɗen e ko faye banggal guerte walla mbiyen diwlin ɓe mbi tan ɗo joni sona kosnaɓe so ɓooyi seeɗa ma ceere caɗele mumen ɗum koye Diayde le Soleil woni. jarama Aissata Ndiaye jaɓanen Diayde l'Observateur. Diayde l'Observateur kañum ne ari tan koko ganduɗa yite ina kewi ɗeɗo balɗe woni oɗo rafiyete kewɗo toon to diwan mo Chine oɗon rafi noon mataw tan caɗele ɗe yete hewɓe tini ɗum e ɗum noon sen gummima hen e ko banggal Saint-Louis walla Ndar ganduɗa caɗele daññode toon e hakkude mabɓe kamɓe dadiɓe e ɓeɓe ganda ko kamɓe woni awoɓe ɓe ɗum noon ɓe mbi ko tolne million ngaji 7 ɓe ƴeewi ɓe ñakki ɗum kono kadi 15 e mabɓe pawama juuɗe kono kadi ne waɗi policier ji ganda dañi hen gañandeli banggal gongal kay koye gartam leydi meɗen saabu entreprise uji kewɗi walla galleji liggoɗeji kewɗi ɗo joni uddi walla mbiyen ko timmi tan e ujunnaje 5 liggotoɓe kamɓe ɗo joni aɓene jooɗi ɓe liggaki walla tan mbiyen ɓe mbaɗama licencié ɗum noon saabi ɗum ko caɗele ganda aɓe dañi ɗum e banggal liggey mabɓe ɗum noon woni Diayde l'Observateur. tigui rigui Aissata Ndiaye jaɓanen kon Diayde l'Enquête. Diayde Enquête ari tan hande koye titre mum wi ko l'état rectifie le tir woni tan état o walla mbiyen laamu leydi meɗen ruttima caggal e haala ganda haalino ɗum on mo ganda noon kanko woni jagode joguinde kala ko ɓay faye cellal ɓalli kanko noon o wi tan ko mataw ko konngudi gardiɗo leydi ndi koko ƴetta tan waɗa no ganda wona noon wiiri ɗum walla mbiyen koko woña ko ɗum saabi yete ko wayni tan dañi ɗum ɗon noon hanki jogiiɓe walla mbiyen ɓe ɓiɓɓe mumen goni toon ɓe kamɓe jinnaɓe ɓe kuccodirino e tan ɓe ganda woni sattoɓe kabaruji ɗum ɗon noon wiide moɓe ko tan yo gardiɗo leydi ndi wat feere ha artiroya ɓiɗɗo
ɓiɓɓe mabɓe wonɓe toon ɓe sabu ko ɗum ɓe ñaagui sabu ina musite ɓiɓɓe mabɓe dow joni nani woni caɗele dow joni noon kamɓe fof ɓe darima koyngal tan no ɓe ballitira ha sukaɓe mabɓe ɓeɗon garta e nder leydi ndi e dow jaam tawa tan rafi o heɓani ɓe sabu kamɓe fof sukaɓe gondi koye kulol kono kadi kamɓe jignaɓe ɓe dow joni ɓe natti ɗanade. A jarama Allah jarama Aissata Ndiaye ko jayde Vox Populi haali ha jayde Vox Populi yaɓɓi koye gon felo ha joni tan arti koye bojji ganduɗa hollitama hanki jignaɓe sukaɓe wonɓe toon to diwan mo Chine ina goya ɗum saggal toon to Wuhan ganda rafi coronavirus o ko toon woni kamɓe noon hanki nde ɓe kuccodire saktoɓe kabaruji ɓe noon kamɓe ɓe dañi tan ko mette haɓe donkini haalde no hannirta ni ɗum noon saabi hanki ɓe mbi gondi juppima toon e wiide mabɓe tan Macky Sall yaltini gondi jignaɓe walla mbiyen jignaɓe sukaɓe wonɓe toon to diwan mo Chine e wiide mabɓe noon yoɓe ballite no sukaɓe mabɓe gartiri ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ko ɗum tan lelnata ɓerde mabɓe soɓe pini ɓe jiiya ɓiɗɓe mabɓe tawde toon ko rafi mo ganduɗa nan toon te leyɗele ɗe foof oɗo saaha nana ƴetta ɓiɗɓe mumen ana nawta ɗumen e nder leydi mumen. Tigi rigui Aissata Ndiaye jabanen kono jayde Le Quotidien. Jayde Le Quotidien arti tan koye dialogue national dañɗo ɗo o e wiide mabɓe tan ko PS tan dartini dialogue o ɗum noon woni ko ganduɗa yete nani nder jayde quotidien Le Quotidien ɓe garti noon e jignaɓe sukaɓe ha joni ganduɗa yete hanki ɓe kuccodirino e sattoɓe kabaruji gam tan yete holliddeɓe yete no ɓe mbatta walla no ɓe darnirta koyngal ha gardiɗo leydi o wallitaɓe no sukaɓe mabɓe gartiri beele soɓe leelima ɓe mbawa ɗanade ha joni toon to Guet Ndar ɓe garti e caɗele badɗe toon de ha hewɓe pawa juuɗe kono kadi ko heewi bonnama toon ha ɗum saabi tan ɓe kolliti no heewi kamɓe wonɓe toon ɓe mbi ko wayni kay yoɗani hay lawol gotol ɗum noon ɓe kolliti ɗum koye nder jayde quotidien Le Quotidien. Quotidien Le Quotidien wadde jabanen jayde Les Échos. eyyi Salamata jayde Les Échos noon arti tan koye Dioba Seck noon ina anda woni cukalel dewel baranoɗo o kanko guel ɗo cukalel dewel noon ganda o yuwama juwandeli 60 ɓe mbi tan ko juwandeli nayyi ɗi kam yettima ha ɗo ganduɗa woni e ɓiɗɗo o walla ko sawno ko ɗum noon woni ko ganduɗa hande yette ɓe Les Échos arti hen kamɓe Les Échos noon ha joni ɓe duttima tan e rapatriement walla no ɓe mbatta haɓe gartira sukaɓe Sénégal naɓe wonɓe toon to diwan mo Wuhan to rafi o woni ɗo walla mbiyen to coronavirus woni ɗo kamɓe noon jignaɓe ɓe hanki gondima ɓe juppima e nder jayde Les Échos woni kono kadi ɓe mbi tan ko gardiɗo leydi ndi woni président Macky Sall tawde haalluji ɗi yalti haalama koko tan firta walla firtaka kamɓe ɗo joni koɓe jii ko tan woni no ɓe ballira ha ɓiɗɓe leydi ha ɓiɗɓe mabɓe garta e juuɗe mabɓe saabu ɗo joni ɓe natti ɗanade ko ɗum noon woni ko Les Échos addi Les Échos ni uddata banggal roɓɓindu jaydeli meɗen Salamata. A jarama Aissata Ndiaye ruɓindo jaydeji ma rewi lawol ko jaydeji kaali ko fofo a arti hen kono min e yiyandam tan wadde jaydeji ɓuuri tongude ko point ngaji ɗiɗi woni rafi coronavirus surtout e ɓiɓɓe Sénégal naɓe wonɓe toon ɓe fotɓe artirede ɓe e ko heewi Saint-Louis ko hono Guet Ndar hakkude awoɓe ɓe e dadiɓe ɓe ɗon somi ƴeewi ko ɗum ɓuuri artude jaydeji noon tigui jaydel ndi hande ko ɗum ɓuuri artude surtout e coronavirus e ganduɗa conférence de presse jignaɓe sukaɓe wonɓe toon ɓe mbaɗi hanki koccodire ɓe ganduɗa kamɓe goni journaliste ji gam hollideɓe mette mabɓe kono kadi ɗo joni tan e haqqillaji mabɓe natti lelade saabu ɓiɗɓe mabɓe leydi ndi woni ndi ko toon rafi o woni te leyɗele foof nono ƴeftoya sukaɓe mumen ne gartira.
yalla waten sutura wadde njaabanen wadde jabbal gongal ngal telluden ha Fouta ha gangel hono ziar Cheikh Moussa Camara bonnotono 43e édition e gardugol khalifo Cerno Basirou Camara ene tawtara kadi aussi Daoudou Dia hono maire Horko Diéré e gouverneur mo Matam gartana men hen tan e mbadi kuptidinde non tigi Salamata ton to diwan mo Matam to gangel no biruda ni ko ton tigi odo ziar kewi hanki mataw ni won kadi goddum gandani heddi ton ma Amadou Moussa aranen hen do yeso so Allahu lamdo jabi kono hade dum tan en batta sona artude e odo jamma dañnodo ton walla biyan ziar dañnodo ton odon ziar non ine tawtorono dum mo ganda kanko ni premier questeur mo assemblée nationale kono kadi woni tan maire mo Horko Diéré kanko maire non o arti e kongodi baddi fayde e odo ziar mo ganda ine wadani Cheikh Moussa Camara hitande kala Cheikh Moussa Camara non ine anda ko dadido daranido no fewi l'islam wonno en batta sona hettade monsieur Daouda Dia e haalirde Amadou Moussa an e ballal o mo ganda kanyum woni Manso Sow alias Thiat ngardon koy commune Horko Diéré ngardon koy commune mo ganduda hoore maada alhamdulillah rabbil alamin hande ko min Allah wadi don ko maire so mi bismima on mi bismata on do e gangel mbido way bismade on sabu baddo sababu ha dum do wadi o hande mbido way lomtaade dum to bangi bismagol to ko kanko yamirimi ko kankadi susnimi ha mbawmi bismade do en kala gardo mbido yettamo no feewi mbido jarnomo kanko Mouhamed Bachir Camara alhamdulillah rabbil alamin e darde makko hande heewbe sukaabe jibinaabe ko boyani walla mawbe mem gandi hande hol Cheikh Moussa Camara Cheikh Moussa Camara mbido way wiide enen Fouta ga eden manki andudemo andimo ko andube wittube gila université ji ha école ji mawdi ha e ƴeewobe ko ben gandi hol Cheikh Moussa Camara e darde mudum e der Fouta e saha mudum on ko den darde e on liggey e on barke dum woni rebi ha hande yetti do en no eden jetta Allah no feewi eden jetta Allah hawrdi e odo zamanu taw ko umme makko direct ardi golle de taw kadi be don en wayno eden mbaawi wiide enen ko hen jeeden en jetti Allah kadi kala yimbe julbe andube martabu gondo do de garata hirande fof kawre odo nyalawma ko nyalawma mantirteedo ko nyalawma nyantorteedo ko nyalawma kadi barke e artana men e jabbal gongal ngal ay ko non tigi en kettima premier questeur mo assemblée nationale woni tan Daouda Moussa Dia caggal dum ne goddo addi hen kongudi mudum baddi fayda artude tan e mo ganda kanko woni Cheikh Moussa Camara kanko non mo ganda wadanteno odon ziar gaddudo kongudi di don ko Mamadou Makhtar Wat woni gouverneur mo diwan mo Matam en batta sona hettade mo e haalirde de Amadou Moussa an e ballal Thiat yendugo boyen tawtorede dum do tawa eden gonde cellal bandu tawa kadi halifo no woni do en na tawtora sikke ala sa ari do en do gangi sule garda tan ko yilade mojjere garda ko yilade martaba garda yilade ko ganda na bamtu kala ko jida ina wodi ko sabubini dum ko o lelido do en no woni waliyu labdo to Allah to no woni kadi jom gandal sibunde ko windo mo woppi do en yimbe pawi hen kite mon hande don sen gari do en addi on do en ko gonga ko hedade addi en do en ko yiide
kono addiɗen ɗo henne kadi ko janngude sibude so tawi ko yiilade gandal garɗa yiilade so tawi ko andude taarih garɗa yiilade so tawi garɗa yiilade ko andude dini islam sa yettimo ɗo ɗo gangue Souley tawɗomo ɗo en namdotako mo holko garɗa yiilade ɗo en nde wonno mo tawten ɗo en no emo tawɗen ɗo en no ko gando labɗo en mbi ɗum komo ganduɗa ko ligganiɗo Allah e jomirawo mum ngudi baddi fayde ganduɗa kewi toon oɗo ziyar noon hitande foof ina waɗa toon tawde so wiyama woni 43e édition ma wiya tan ina tolni ɗo joni duuɓi 43 ɗum ɗo ina darne oɗo ziyar te hitande foof ɓurat wadde fayida baɗanteɗo ziyar o noon mataw tan ceerno Bachir Camara woni hande halifo toon jooɗiɗo toon e jappere nde kono baɗanteɗo ziyar woni Cheikh Moussa Camara kanko Cheikh Moussa Camara noon ko daraninoɗo l'islam daɗinoɗo ha tiiɗi ina liggono l'islam kono kadi woni windiyanke e ngal ɗon banggal bonni ɗum tan koko mbiɗa hen Camara ko holde camaraɓe puɗɗi nadde diine ko ɗum woni probléme am hen kono kam machallah to yuɓɓina e ziyare o ko foof waɗi fayida diine haalama hen gande kewɗe kadi ɓamtama toon ha tengti kadi e tawtorede hono maire mo Horko Ƴerew kadi o arti hen e kongi paytodinɗi yo Allah rokku men tan tawede saaha mo wuuri kadi e cellal e bawal e peewal garta noon tigi ina anda yete kanko caisseur mo assemblée nationale walla mbiyen Daouda Moussa Dia darde makko toon waɗi fayida kono oɗo jamma kadi kala ko ganduɗa kewino toon mon mamin gartu hen intégralité walla ganduɗa ko kewno toon ko fof ma rendine jeeɓon ɗum e Pindi TV so Allah jaaɓi ɗum ɗo ko seeɗa tan mo ganduɗa min mennimon ɗum hen gam gandon ko kewno toon to banggal diine to banggal l'islam e kala ko ganduɗa daranama toon kono noon ko kewi toon ko foof so Allah jaaɓi konngudi camde toon ndi foof mon ketto ɗum e nder édition e nder Pindi TV so Allahu lamdi o jaaɓi ko ɓooyani seeɗa wonata Salamata Dia ko ɗum noon wonno tan ko ardano toon to ganduɗa kañum woni to Ganguel Allah jarama Aissata Ndiaye ne wayno wadde gasi ha laaɓi mi rokkuma konngol tan waynodira e bandiraɓe noon tigui Salamata ko yettude tan kala mo ganduɗa oɗo saaha nani jooɗi ina yeeɓa ayawo Pindi TV fulfulde foof on calminama on juurama ko tottude mon aadi janggo so Allahu lamdo jaaɓi